ɗo yarate yimɓe hewɓe nanguno o pullo ene wawi rewde ujunere nagge kono holtata hen ñamata hen hoɗata hen yoɗata hen kono minen nde min gari ɗo henna wonno min jiiri ngoɗo wuuro par ce que min tawi ɗo ko kuuɓeje gonɗe Dakar ɗe min tawi ɗo ko karoji gonɗi Dakar ɗe min tawi ɗo ko kuura min tawi ɗo ko kala kala kono wonno yimɓe jiiranno nan pullo rewat tan e jawdi humtata hen haaju muɗum Umar a jarama mbiya ko pullo dañi ujunere nagge ñamata ɓen hayso dañi milliard ñamowo tan ɗum wona e pullo woni ɗum ko jikku neɗɗo wonata a yiya neɗɗo jogo milliard uji temedde milliard walla ujunere million taha ɓitta hen mbuɗi wona jikku pullo ko ɗum jikku neɗɗo ko ɗum saabi nde min gari ɗo koye nder ladde koya kono noon ko kala ko tawata nder Dakar walla nder Saint-Louis nder guure tappemaje ɗe mana ko ɗum min tawi ɗo saabu hande so tawi neɗɗo ari on donkani ɗo mbaɗɗon ɗum on donkani ɗo mballinon ɗum donc mi gonɗini ko mbiɗa ko jikku neɗɗo kono wona jikku pullo dago seeɗa jehen ha hedde balka to mbiya en satti ndiyam to mbaɗana e mayɗi kawata kam ni ɗum de ɓuuri minen de komin Dakarunaɓe voilà ko ɗo woni raccord tummiki jagel 7 kilométre raccord tan waɗa hono oɗo tan asa waɗa hen famɗi doole joni ñalawma wawi ƴogde sappo oɗo e wuuro ngo joni mama capannayyi galle nan ɗo wawi ƴog sappo hono yimɓe jardat na ko tampere vraiment ɗum woni robino caɗele mawɗe goni ɗo eyi ana ɗumeɗa Amadou yeɗa bari fof goni ɗo ma woni wattede ɗo gay ko dañi rang watte ɗo rang moƴƴi ko cafrotoɗo ko wona ndiyam rang moƴƴi cafrotoɗo hay ɗum ni yo yawde hay cafrotonde yo yawde pada inde ma vraiment bari ɗe jomumen bindit manire ma eyi ɗum woni ɗo joni kam mboɗo andi ko an jolni e slogan sambere samba dalla tiiɗi keng an jolni on e slogan tiiɗi keng ok a jarama ok pulla jarama so fantan hoɗama ɗo no ɗi gorko pullo fedata do ñaaja yene Winndere-tv ko addanama ɓirdugal ko sanne yara ɗo woni galle Alaji Mamoudou Samba lewyel gorko pullo dimo danejo mbaɗowo ko weɗɗa ko memoto ko yiyoto ko tobi ko mbiyata quelque chose palpable et visible mboɗo sikki Saydou so tawi a yi ɗum ɗo c'est no comment wona nde he 200 francs jeehe peso e kosam sorte tan adde min jara avec Winndere-tv ha yesso ko lawol daro ngomo yettomi jiiya bisimilla affaire nde seɓorde Saydou avec Winndere-tv ha yesso ko lawol min beltima bandiraɓe vraiment min beltima ñalawma hande o jeeyama e histoire ɗo daraɗo ɗo e ngoɗo wuuro te eɗen gandi ceerno Saydou ko gorko pullo dimo danejo minen gila komin sukaɓe hamin nana inde nde ñande min jokkodiri nde o inniti elle ko minen kirdi jammanke walla minen mbiidi omo waɗa ko memoto ko yiyoto neɗɗo noon ko wurata duuɓi ujunere ko wadde ko memoto ko wiyata ɗum woni mana ko jojji oɗo gorko pullo dimo danejo neɗɗo wiyata komi yiyani ɗum mi jokkodirani e mun mi wododirani e mun kono ala mo nanani inde makko ɗum noon waɗi ɗum ko golle e balle neɗɗo sa yiɗi honade e yeeso bande en a wonan jaɓowo nafde sa yiɗi honade e yeeso enɗam ma a wonan jaɓowo nafde gona dañi renda ko joguiɗa ko ndenda e bande en koɓe jogui ko goppitaɓe hen ɗum woni mana ko addanta neɗɗo mana honade so yimɓe mana dogui ndiranma aɗa andi kalis yimɓe fof ni gandi moftata ko banque kono so tawi neɗɗo sohli ɗum yahata koto dañoyto ɗum to
kono kañum min gandi mana banque en joyi kalis ɗum noon yimɓe jahata ɗaɓɓoyta koto dañarto min mbima juuta balɗe guura e ko Allah arsi guintuma ko bandiraɓe fof mana guura hen so fantan hoɗama ɗo noddi gorko pullo fidata to ñaaje yene on wiyete abouboula madel sof gorko pullo bota ɗiɗi heewani haala mettani ñagade